Assalamu alaikum wa rahmatullah derɗiraɓe wondaɓe de groupe ji e chaine hala marketing e luttuɗum groupe ji ɗi investissement en ligne hofni onon pat moɗum derdi ko moɗon Adama Haruna mi lortake ɓawo wannugo de vidéo non gaɗirta inscription e ɓawo on darino vidéo présentation je e Dancor finance dede on fami ɗum ɗumejum woni ɗum e no ɗum hutinirta. Jotta mi waɗi hami wanna on vidéo mi holla on dede lawol ngol goɗɗo tokkata waɗa achat muɗum. En giɗi en gaɗa essai waɗugo achat ha nder compte ɗo. Bon dari compte am ɗo mi créé ɗum mi waɗai achat ko gotel wala achat dede je waɗi ba en dari haɗo ɗo solde meɗen ɗo à zéro dede ECF ba en dari ɗum ECF inde dede token mai to mi wayti ɗum warti ɗum en français ɗo ɗum ɗo waylita ɗum warta FEC donc mais c'est ECF on donc mi waylti ɗum en français on ɗum cuñitoto mi tan min paami ba en dari back office mai ɗo no présenté dirɗiraɓe ɗum ɗo woɗi to en garti ɗum a mode version ordinateur bo mi tan min dari no ɗum woni ngam mai ɗo en garta ɗum version Android heɓa ɗum ɓura wangugo. Arande man ɗo ni to a waɗi a mari haje a soda a wara a nasta haɗɗo ɗo nda ɓe holli acheter in jeton maintenant a wara cliquer ɗo ɗo ɓawo to a waɗi a cliquer ɗo ɗo nder ɗam a laran dede système de paiement mai ɗo mode de paiement mai ɗo ɗon 4 qualité a wawan a waɗa paiement be USDT a wawan a waɗa paiement be Bitcoin a wawan a waɗa paiement be BNB Binance a wawan a waɗa paiement be Tron 4 mode de paiement je ɓuri hoyango fu a wawan waɗugo nder maji derɗiraɓe mi tammi en paami. Donc sai a wara janga condition ji noy ɗum ɗo sai a tabbitina a waɗi montant je ɓe hokkuma ko nandi be man ɗo ni mi tan min paami mais a subta mode de paiement jotta ɗo en gi ɗum ɗo dow Bitcoin mais min jotta mi yiɗi mi waɗa essai paiement be Tron ha mi wara mi cliquer dow Tron ɓawo mi cliquer dow Tron mi tan min gi didol am bleu ɗo warti dow Tron mai ɗo en tabbitini ɗum ɗo dow Tron ngam mai ɗo sai mi wara mi mema mi winda nombre de no inde majum nombre de ECF je mi mari haje sodugo mi tan min dari nombre de ECF e nda ɗo bo ko ɓe ɗo kolla en haɗɗo ɗo ɓe ɗo kolla en nombre de ECF minimum ko goɗɗo foti soda ni ɗum 100 pièces ɗum 1000 pièces a fotai a soda minimum de 1000 pièces ko lesi 1000 pièces donc le montant minimum et de contribution dede ɗum 1000 pièces on a foti a soda mi tan min paami ngam mai ɗo sai a wara a winda haɗɗo ɗo nombre mai ɗo jotta to en garai haɗɗo mi winda exemple mi winda 100 ɓe dari mi windi 100 ɗum ɗo toujours en rouge en dari ɗo kungel ɗo ngel woji ko 900 mi wari mi windi exemple mi wara mi winda 900 toujours ɗum ɗo en rouge mais to mi wari mi windi 1000 mi tan min dari mi windi 1000 ɗum waɗi mi foti mi winda 2000 ma ɗum waɗi bon jotta nde en ɗo gaɗa essai on accu en soda je 1000 d'abord ɓawo to a windi ɓe kollete nda nombre majum en TRX 322,5 TRX on ɓe tan mi hosugo mi tan min paami derɗiraɓe ngam mai ɗo en dirto les en gara ɗo ha ɓe kolli en effectuer le paiement en gara en cliquer ɗo effectuer le paiement ɓawo to en cliquer ɗo effectuer le paiement mi tan min dari nda ɓe bindani en ɗo voulez effectuer le paiement de 322,5 TRX pour recevoir 1050 jetons donc ECF donc en gi ɗum 1000 on bindunoɗen amma ɓe kolli en 1050 donc kala nde a sodi fu ɓe shahite 5% mi yejjiti mi explica en dede ha ɓawo ɗo en mbawa en lorto dede bon ko en lortaki en kam ɗum kala nde a yari a sodi fu ɓe hokkete dede bonus ko cadeau 50% jotta to en sodi 1000 ɗo ni ɗum 1050 ɓe tammi en hokkugo mi tammi en paami e haɗɗo ɗo ɓe wi en gara en sélectionna mode de paiement ngam mai ɗo sai en sélectionna dede paiement mai ɗo via crypto donc en sodai be crypto money sai en accordi et sai en gara en affiche en activa kungel ɗo donc j'accepte pour la présence de contrat d'achat de jetons et de contribution de vente de jetons so sai a wara a cliquer dow ɗo acheter une jeton maintenant mi tan min paami ɓawo to a wari a cliquer dow majum mi tan min dari ɓawo to a cliquer dow majum banni ɗo to a wari haɗɗo ɗo ɓe kokkete adresse nda adresse je ɓe kokki en ɗo
ha ɗon en gerbata daidai Tron go to Tron national selection to ɗum Bitcoin ma Bitcoin hokkatama to USDT ma banni to ɗum Binance ma address Binance hokkatama ngam mai ɗo nda kungel ɗoni to a wari a memi dow magel ɗoni a copyake address mai ɗo ɓawo to a copyake address mai a yahi a yerɓi Tron ji mai ɗo sai a loro a copy o address je compte maɗa ha nder to ɗum Trust Wallet to ɗum ɗume sai a wara a waɗa a kola ɗum ɗo mi tammi a fami ngam mai ɗo en copy o address ɗum mai tawo ba mbiɗen mi wara mi mema dow majum banni ɓawo ndari mi memi mi copyake sai mi dilla mi nasta ha nder compte am Trust Wallet ɓawo to mi wari mi nasti nder compte am Trust Wallet mi tammi on ndari miɗon nder compte am Trust Wallet ngam mai ɗo mi wara ha dow Tron nda Tron mi yiɗi mi yoɓira ngam mai ɗo mi wara ha dow Tron mi clika dow majum ɓawo to mi cliki dow majum mi wara mi mema envoyer ɓawo to mi memi envoyer mi wara mi kola address mai ɗo ɓawo to mi koli address mai mi wara mi to ɗo ɓe ƴami montant je ɓe ƴamno bo sai en gara en copy o ɗum fahin nda montant mai ɗo sai a copy o montant mai ta a yaha a wi'a a calculate be hoore maɗa sai a wara copy o ɗum ko bo a winda exactement banta je ɓe kolluma mai 322,5 min mi copy o to ɗum ɓuraniyam mi copy o 322,5 mi copyake sai mi lorto ha nder compte am Trust Wallet sai mi wara mi bon address mai ma majjiti derraɓe sai en lorto en koso address mai da bo ɓawo to en koso address man en copyake ɗum en gara en kola address man ɓawo en koli address je en kosoyno mai en jaha en copy o montant mai be ko yawi to en gi copyago montant mai waɗa address mai dilla bo sai en gara en wala address mai joɗi sai en gara en binda montant mai en gara en kola ɗum ɓawo to en koli montant mai ɗo ni mi tammi en dari en koli montant mai ɓawo en koli montant mai ni sai en gara en mema confirmer ɗo continue kadin ɓawo to en gadi en memi continue mi tammi en dari nda valeur majum ɗo ɗum holli en valeur majum e nda frais kam ma wala sam hande ɗo kam derɗiraɓe e sai en gara en mema dow confirmer ɓawo to en memi dow confirmer en gaɗa mot de passe men e en gerɓi jotta ɗum ɗon an natan mi tammi en dari ɗum holli ɗum an natan mi en andi daidai transaction ha nder kuje ɗo ɗum neɓata sam jotta ɗo ni ɗum tammi confirmago bon ha mi wino en ɓe mbi sai a hosa address maɗa a yaha waɗa ton jotta be address compte je mi waɗiri paiement ɗo dole sai mi copy o address man je mi waɗiri paiement mai ɗo dole on sai mi copy o address mai ɗo mi yaha mi wata ɗum ton mai ɗo address je mi waɗiri paiement mi tammi on pami sai mi wara mi nasta nder compte am ɗo Tron mi waɗa recevoir sai nda address mai ɗo mi tammi en dari nda address mai ɗo sai mi wara mi copy o address mai ɓawo to mi copy oke address mai ɗo ni sai mi lorto mi nastito nder compte to mai mi tammi en dari ɗo mai ɗo déjà ɗum confirmi sai mi lorto mi nastita nder compte ɗo sai mi wara nda ha ɗo ha ɓe mbiyam mi kola address mai sai mi wara mi kola address am je mi kopuyino mai ɗo nda ɗum ɗo mi koli ɗum e ɓawo mi koli ɗum derɗiraɓe sai ɓe mbiyam ɗo confirmer le paiement sai mi confirma paiement mai mi tammi en pami daidai système mai ɗum pat majum no ɗum yahirta ngam mai ɗo sai mi wara mi mema confirmer le paiement ɓawo mi memi confirmer le paiement ni mi tammi on dari ɓe wi en donc paiement meɗen déjà waɗake mi tammi en dari paiement meɗen déjà waɗake c'est déjà validé ɗo ɓe wi en affiché l'opération sai en poti en gara en afficha daidai opération mai ɗo en giya daidai no ɗum yahiri nda ɗum ɗo nda tan nda nombre ko en gaɗi nda date man donc le 3 premier mois 2022 an ɗum pat majum en dari ha be heure bon heure je ɓe hokki en ɗo en andina ɗum heure meɗen donc nda nombre bo ko en tammi recevoir ko en recevi 1050 ngam mai ɗo en lorto ha tableau ɗi bo en giya daidai ɗum waɗi déjà na ko ɗum warai tawo derraɓe ɗum warai tawo donc ça veut dire que ɗum wawai wonugo ɗum ɗon an natante en mbawa en gara en nasten dow gen transaction gen no ɗum woni voilà mi tammi en dari nda transaction mai donc ça veut dire que transaction mai ɗo ɗon an natan d'ici quelques minutes ni ɗum tammi affichugo mi tammi en dari nder transaction mai ɗo transaction je gaɗɗin ɗum mai ɗo ɗum ɗon an natan d'ici quelques minutes ni ɗum tammi affichugo ha daidai en giyata en mari 0 ɗo nda ha en mari 0 ɗo yeso ɗo seɗɗa ni ɗum tammi affichugo ɗum holla en no mari kota 1050 daidai ECF latti ɗum token edan core
Ok derɗiraɓe toujours de ko larani paiement meɗen donc ha jotta ɗum confirmaki ɗum ɗo toujours wanna tan mais mi tan min dari nden je en nasti ha daidai transaction mai ɗo ni mi tan min dari ɗum affichani en daidai transaction mai ɗo nda transaction je gaɗɗen mai be nder mai nda be ko en tammi receive go mai ɗo d'ici quelques minutes ɗum tammi finalise go ha nder compte meɗen ɗon lawol koygol goɗɗo tokkata to yiɗi waɗugo paiement be hore muɗum to ɗo mari dollar ji muɗum soit Tron, soit Bitcoin, soit BNB, soit no inde man, soit USDT ara paiement maɗa be hore maɗa e to a yi tokkugo procédure mai ɗo ɗum wawa ɗum saɗanma ko a wala dollar ji bo a wawan matugo min gaɗanma paiement maɗa banta mbowɗen a yara bana min user ID ma adresse mail ma be mot de passe maɗa mi connecte ɗo compte maɗa mi effectue amma daidai paiement maɗa a soda daidai token biyeteɗum ECF a instoka ɗum ba en dari ɗum ɗo daidai ɗum deuxième vague woni haɗɗo ɗo ɗum deuxième vente premier vente ɗo yake man ɗo valeur majum ɓurayno a 0,015 mais en dari deuxième vague mai ɗo valeur majum ɗo a 0,025 to en jawa en codi diga jotta vente deuxième mai timmi ha hewti troisième ni yake mai ɗo ɗum ɓeddan nawugo fayin wartan ha receive 1000 pièces ɗo ko a dépensata man ɗo ɓuran je on mo sodi jotta ba en sodi 1000 pièces ɗo en dari ko en dépense ko ta plus de 322 TRX ɗo yake nane ɗo a dépensata ɗum a receivan daidai 1000 TRX ma bo to a dépense ɗum ɗo ɓuran non daidai ko a recevata mi tammi en pami derɗiraɓe ɗon seɗɗa dow ko larani vidéo ɗo lawol ngol a tokkata a effectua paiement maɗa ha nder edan code ɓe gatane vidéo ji luttuɗi hakkilo dow ko larani tindinoje fere dow ko larani crypto money wa ngaɗo ɗo on jarama on gettama wassalamu alaikum.